العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. مسيب يجل بيت الدبي ويا فتولمي دروات كسيرا دو سبوي يقول لن أودو فيديو فيديو هانلو ndare de video hana do sake de o senditane e kala bibbe tawbe ko rimbe bibbe fulbe yaltude e musidal ndiman kaku jong hakille mo Allah wadi barki mum yo ondaru do ko shi'a rafida woni mo noddude kon faade mum ko l'islam hombo shi afala yewonu ka hore leedi ko l'islam hombo shi arafida yeli montirgol ka diina ko wonden e mudum fewndo do ndare sukabe hino nada e nokku bedo fu hande ko habboranobe daragol wada jihad fi sabilillah daro janga yaltina odo umma islamiyya dedo muftil islam e odo asma mo be woni e mudum e odo conflict mo alamul islami o woni mum katawata hande hewti kanelado sallallahu alayhi wa sallam makuno don wonde moftammaaji din fu ma walla feddeji din fu moboto e hore modon be faale on nyamirde no bono nyamirta tew mum kono ndare do ko shi'a rafida woni ko noddude mum be do fu ko be wonu portotobe kelloobe choobobe amobe e inde noddugol Ali e noddugol Hussein ko diina kanni ko dum do alamul islami on habburi rafida ko dum do kadi rafida habburi alamul islami on wonno ahlu sunnati wal jamaa de'eyno hande be saaka kaado diina mabbe haqiqa hakan e hore bibbe julbe ben don geli ko dum do hebuno neddo goto irakienjo nde o arno o silmi onati kal islam ne biral non ha bay o yiltitike o yi koko be shi'a be amata koko be kellata o wi subhanallah idha kana hadha tariqu ahli aljanna fa ayna tariqu ahli annar si tawi woni ko laawol yimɓe aljanna ɓenni ɓeeɗo amayɓe kellayɓe hocco cikko si tawi waɗa zina harmaaka maɓɓe ɗa waawi ƴettude jiwo wonda e muɗum e innde diina balɗe ɗiɗi balɗe tati jonnitaamo mawɓe makko bal ɗum ɗon hino ɓuri marde baraji ɗi hajjugol ka suudu Allah hormantindu ka diina shi'a yanugol e debbo e sonnaajo tawa kadi ko imra'atan mu'minatan ko sonnaajo gomɗinɗo Allah tabaraka wa ta'ala ɗum no mari moƴƴere ka diina maɓɓe kamɓe ɓuri neɗɗo hajjuɗo hajjuji capanɗe jeɗɗi ko ɗum waɗi ɓe innayi si goɗɗo waɗi muta'a nde wootere haray kanko e alhasane heɓe fota baraji so waɗi muta'a laabi ɗiɗi ko kanko e alhusaini fotata so waɗi muta'a laabi tati ko kanko e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko fotata ko kaɗo diina woni ko ɓeeɗo yimɓe heeferaaɓe Allah woni ko faala saakugol wonno ahlu sunna deƴƴeyno ko ɗum waɗi hiɓe fiidi hiɓe ɓitti ɓe jiɓi anndude ko honɗum ɓe watta hannde wonaa noon hannde muraadu maɓɓe non fuɗɗi iɗon anndi oɗo hutta fii kaaɗo diina shi'a oɗo programme ko programme yahud ko yahud ndaari
محمد صلى الله عليه وسلم اندي دوبي نوغاي تاتي himo lanchude kodoli mabbe himo lanchude royomji mabbe yimbe ben no natude e kado dina wandiyan ko ilde wano alla fodiri non annabajo makko on waraaita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja bi eti be rewi rewtengal fo be wawali dartade nelado sallallahu alayhi wa sallam bal be woni sabu nelado kambe yahud be nyammini mo tewu wadangu poson fewndo yawno wadi fatu khaybar e ngara yewtugol ne tobere kono nelado sallallahu alayhi wa sallam fejinir nelado haka be fejinaino taybe makaino be maka tewu ngumi nyami ngum khaybar poson ko wada kon ton ha joni hino musu de lankaredo no jeya e ko woni sabu li fejingol nelado sallallahu alayhi wa sallam tawde non kadi allah hoddirino o wadani nelado makko lajal singal dum hewti den andi gal dum kadi gal dirtatan kono hunde kala harayno mari sabu walakin jungu yahud ngoyal tali e warugol annabajo allah on muhammad sallallahu alayhi wa sallam bayti nelado sallallahu alayhi wa sallam fejini besiki wonde murandu gasi tay fe non tuma l'islam foko noto dirde ko bayna makkata wal madina hari ko susi ko julbe be yaltini be kon e der dido kodoli hakkunde makka e madina hari ko susi argol hetta dum do be woni abubakar siddiq radiyallahu anhu ari e der dubi didi e lebbi tay o lanci ha o hewti iraq o lanci dawla faris bebe andan da hore wa majus iran yembe o bi ma'ana o yanyi o do l'islam ha e nokku ka tawta hakkile mi jotako o fe'ine der dubi didi tay o nadi l'islam e der yaman e der sham e der yoga e nokkele der iraq o dido bandiji fu murtunodi musailamatul kadhaben waytabe wa mabbe tay o toli be do fo e der dubi didi kanko abubakar siddiq kimunde be do sahaba be nelado sallallahu alaihi wasallam gilti sayyidna umar ari yahud be ndari be tawi be gayni perdugol sayyidna umar ari o tokkiti ka abubakar siddiq acci don o yayi o lanki dawla faris e dawla rum dido dawlaji didi burno di marde puissance fewndo ontuma عمر بن الخطاب اجيرجي كوري جيرجي نوغا ايديدي كيمو جيتو دي بيدو جولبه كيبي جونغي جوغيتي رايات لا اله الا الله محمد رسول الله ايدو درابوجي نو فلفل تاي هوري ليدي دين بي يحي بي لانجي ايدو كومينوتيجي ماجوس ا بي فيرتي او كادو دينا ها بي ميمي يعني ا تاتيري ادونو يهود بي جودي beni dum do ko ma yettane dum do fere ma ndare no hebbiren dum do bi wadi programme be jetti khutta khutta on ko hondum ko ma umar ibn al-khattab o ware ko ma o ware hay hunde wa wata marsude si wana yo umar ware kala ko wadden si on do waraka l'islam mu muhammad acci on ko yeso ni yarde ma o do ware be wadi khutta be immini o do iranien jo abu lu'lu'a al-majusi alayhi min allah ma yastahiq o wadi be wadi complot madinatul munawwara do be yogabe be jodi be tumundiri be haldi be wadi khutta on yahudu no bawo mabbe hino trasande be lawi din tawi sakkitorde den ko be waru bodo jiyaado Allah tabaaraku wa ta'ala hari himu junnude sahabaabe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min subaka ga julir be wari Umar warugol mabbe Umar he wono mo wardi harana don kon warugol mo ka der julirde daiman ko libugol fitna e hore fitna gogo hite hubbungen gen ko yongen dum gedano fitna o lutta hakkunde julbe ben ko hombo wari Umar kaka der julirde o wara ko julbe be wari Umar kono Allah wadi wardon Umar o nanga o war
watta dum kanko tigiri o yaltali ka der julirde jama on fo no andimo hari ko wondano do e der madina himo anda hande kadi hala kanka wali ka deddi fitina yuni imitaki si ona ko biddo Umar ibn al-Khattab wiino kon wonde majusu ko woni ko wonno ko e der madina fo waraybe e der balde himo jogi kafa makko kan o tolli burbe ben e mabbe e sahaba ben interveni wi wonde wotaw sako wotaw rufuji jan buri ko rufana kon sayyidna Uthman Allah wadi barke makko wawi maitrisude suka on o jatti kafa kan e jungo makko o wawi mo maitrisude o deji yahud be ndari be tawi be hebali ko be fala kon be ndari be tawi be perdi paske hala kan ka danike Uthman ibn Affan wari bayti o ari o dari o wadi di do juhudji ko Abubakar e Umar accuno kon o immi o tokkiti kabe wonno don o wadi ko goto e mabbe wadali mi wola mi fillito Uthman ibn Affan radiyallahu anhu dhunnurain o do e sirawo nelado sallallahu alayhi wa sallam bal bengoto makko o do futuhatji waddudi din fewndo Uthman ibn Affan di wadali fewndo Abubakar e Umar bimaana ko l'islamu yanya kon ko l'islamu saka kon wadali fewndo Abubakar e Umar yahudu be jodi be wi'i ko ma watten ko ma plango kadi jette joni ko falano den ko latake ko nayto do lato fewndo Uthman ko ma Uthman ware kono si Uthman ware te paske beda saku gol mabbe l'islam ko hakkunde Sham e Iraq e Egypt yani leydi ele seeda takko makka e madina amma Uthman ibn Affan l'islam on hewti fewndo makko Afrik l'islam hewti fewndo makko Asi Uthman ibn Affan kono si Uthman warete ko mata wako goto e julbe be woni ko wari mo hara kam e tigi waratam ko ontuma si waben hebude ko fala den kon détruire l'islam on lanciren mo yimbe makko ben si tawi woni joni ko yimbe makko ben tigri ko yimbe l'islam be wari mo kambe fo be jettay kafale be lutta wartindirgol foto den e lorraji mabbe din be wadi khutta be fala ukugol e mudum o do suka Muhammad ibn Abi Bakr biddo Abu Bakr Siddiq dilon geli ibnu Saba harbe windude lettre ji be saka yaduno fo wonde Uthman no wiidum Uthman no wiidum waddindirgol mo yimbe ben Uthman no jodi Madina hay goto anda ko honkum be do al yahuda be jokki yayi ha be windi lettre wonde yo Uthman ibn Affan hino yamiri warugol Muhammad ibn Abi Bakr so hewti Egypt khutton Muhammad ibn Abi Bakr fondo be arno hajju hibe hotude Misra kalawol be ya goddo himo doga o ara o nata hakkunde jamon o yilto kadi be battoto mo tum o doga o ya o habbo ha jamon hewto mo batto mo tum o doga o ya beni nange o be nangi mo be addi tay mo jogi lettre kondo ni ka lettre ko Uthman ibn Affan windi wo si tay woni Muhammad ibn Abubakar hewti Egypt yo be warum sukon o yilti sonko wingi wadi yahud e beedo majusi yankobe hibe jonnodiri be wodi sonko hibe yilto de Madina landito de Uthman Muhammad ibn Abubakar wari o yidi Uthman ibn Affan o landi Uthman Uthman ko wi yo be waran Uthman ni wallahi ma fa'altu Uthman wi mo wata tewto yimbe aybe l'islam ko woni fusu golma ya hebo e kado tina wannintin mo fibe makko Abubakar Siddiq sukon o yalti himo wulla Muhammad ibn Abubakar o tawano kay warbe Uthman ibn Affan yaltugol makko be yewtiri bawo be do yahud be do majusi yankobe iraniyembe be nati be wari Uthman ibn Affan ka der sudu makko bay be nati fi warugol Uthman o wolno kongol be wi ko warugol mo men fala o wi warol lam benni hi o inni amma idha qataltumuni falan tajtami'u ba'di abada si on wari lan o mobondirta hande kadi be wari Uthman ibn Affan radiyallahu anhu hande kadi fitna on hubbi hakkunde julbe ben ko on fitna woni sabu ha hande ka weta do ko mayde Uthman ibn Affan jama on ko do woni meedude ha hande talla lakki mudum wahudan min ar-rahman yahdina bihi is-salihat
جوار المكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعلم منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا.